بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن دون بتفتري ويتين أخطاء المصلين بو في جولوبي تفتري من دول ونينو كولاراني غلوتو دو سنوي كولاراني غلوتو دو نغردم كولاراني غلوتو دو نجيوام كولاراني غلوتو دو تاماموي فونde yewtanino boofi ɗi latti ɗi poti ɗi pe'o haa ko limtaman ɗo ngam goɗɗo o annda ɗi o hisa ukkaago haa maaji. Ɓaawo ɗon kadi ɓaawo o timmini senuye na ko tokkoto kam juulgo man be hoore mum kadi aranno mana non ɗum wa'i ɗo kam o arta o senuye nga widdaago be ittugo coɓeeji. ɓaawo man o nanga to nangal ngiwam bo o yiwo to wala bo o taamo to ɗo fuu timmi kam na ko luttata kam sey juulgo kadi e ngam man jotta kam o naasti boofi gonanɗi haa juulde, amma juulde man bo o fuɗɗi ga fuɗɗam muɗum ɗume wiyete ko artata haani laaregal juulde kanjum man wiyete ɓaawo senuye kam na haala wakkati. juulowo ƴama wakkati naastina naastayi, to wakkati naastima o juula, to wakkati naastayi bo o juulata. E nden man o yiɗi o limtana en boofi ukkotoɗi gal wakkati haa ko laarani wakkati juulgo ɗo boofi ɗon ngaɗa haa ɗo e to boofi man ngaɗi bo boofi man ɗi mboɗayi ngam yama ɗi ngaɗa goɗɗo man o juula amma julde maako e antamo, julde maako sahatako. Asli ko laarani wakkati Allah janiɗo o yewtani ɗum haa deftere maako o wi inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Allah janiɗo wi julde ɗum nde laatake ɗum farillawol margol wakkatiji. enen julde ɗum waɗirtake nde juulowo ummi fuu o juula, nde fottanimo fuu o juula. Allah waɗayi ɗum banni, nama Allah organise ɗum waɗani julde man be wakkatiji ke'aɗi. juulowo ta o juula ko arti wakkati man nasta to juuli he'ata, ta o acca bo o yeebo ha wakkati man wurto o fuɗɗa julgo to o waɗi non bo he'ata. E nden o ewnaɗo o respecta o hormina wakkatiji man ɗi, e nden Allah ceniɗo o sappi ha majum. E nden ase julde ɗum farilla marga wakkatiji lattiɗi ke'aɗi, e nden ɗum waɗan julɗo o hormina o respecta wakkatiji julde man ɗo to ha julde maako man nde ukko nde sahinde. ngam man modiɓe fuu ɗon potti nastugo wakkati ɗo ɗum sharti sihhati sala, ɗum sharɗi sahago julde. ɓe mbiya wondo to goɗɗo o juuli wakkati nastayi julde maako man he'antamo, bal ɓe mbi'a ko wondo ko arti wakkati man ɗo ɗum seeɗa non lutti bana minti 5 haɗi wakkati nastugo o juuli, bal bana minti 1 haɗi wakkati nastugo o juuli, ɓe mbi'a julde man he'antamo. kay ɓe mbi wondo o habbirango harminorgo wakkati nastayi, luttuɗum julde pat ukkake nder wakkati. Allahu akbar tan wiyete wakkati man nastayi, ɓawa Allahu akbar wakkati nasti, bi mana ko haɗi wakkati nastugo segonji ha o wiya Allahu akbar wakkati nastayi, o timmini Allahu akbar wakkati nasti, jus'uji julde man pat ukkake ha nder wakkati, ɓe mbiya julde man nde he'antamo. e nden julde man ha nde he'a kam sinande fuu iga fuɗɗam maare hara gare maare fulato ɗo ukki nder wakkati, malla bo pamarum fuɗɗam maare kam wona nder wakkati, ko ragare maare wonayi nder wakkati, to fuɗɗam maare woni nder wakkati ɗo man kam foti nde he'anan. enen kam ɗum holla ase mas'ala wakkati man ɗo ɗum mas'ala makka ha diina, e ɗum mas'ala makka bo ha julde. hani ɗum sukla julɗo, hani julɗo o faama ɗum e bo o hormina ɗum o respecta ɗum. annabijo men sallllahu alayhi wa sallama ɓaawo juule parliɗinama ha dow ummatore, ɓaawo ƴeŋnama ha asama ha toon farliɗingo man waɗi, nden man julde winde ha dow ummatore. annabijo nde o wartoy ha lesdi ɗo o fuɗɗayi julgo ha jibril wari. nde jibril wari ɗo fuɗɗi julgo be maako. jibril wari wakkati zura, yaake nange ɗe sotti caka asama, nden wiyete zura nasti marrare arande jibril wari wimo umma juul, enen jibril juldi be maako zura. kadi bo jibril wirni hande wakkati asiri nasti, kanjum man wiyete kala hunde fuu ani mbeelu mum latti fotan be mum. jibril wari asirima juldi be maako, kadi bo wirni ha nange muti loroy wari wimo umma juldi be maako magariba
ɓawo ɗon kadi bo wirni lori ha safa kuuri wirni boɗejum luttan ɗum ɓawo to nangue mutigal luttudu hirnangue ɗo ha ɗum wirni ɗum sotti jibril wari wimo umma juuli esai be maako ɓawo man kadi bo loroy subaha ɓawo buulol seeki jibril waroy wimo umma juldi be maako ñalde arande kam timmi banni ñalde ɗiɗaɓre jibril lori arande kam wakkati nangue sotti caka asama amma o wari ha ɗiɗaɓre ɗo wakkati ɗowdi ɗume fuu mbeelu mum fotan be mum bana o warno asiri keña ɗo o wari je zura wimo umma jul e juldi zura asiri bo ha mbeelu ɗume fuu warti double warti ɗiɗi wimo umma jul o juldi be maako asiri magariba kam o lori ba je keña non wakkati o warno keña man nangue muti man ɗo ɗiɗaɓre bo o wari ban noon wakkati esha'i e nden wi'ama o wari ɓawo sulusul laylil awwal dilli ani tataɓel jemma aranel dilli ɓawo man o wima umma jul e nden wakkati subaha bo o wari ɓawo laaɓital amma nangue siwa futko o wima umma jul nde timmi jibril wimo keña mi waranima wakkati feere zura wodi wakkati garanmami asiri magari toy pat wodi wakkati garmi hande bo mi fooɗi mi salitini je keña mi dasi ɗum mi wari ha wakkati ragarewa enen hakkunde wakkati keña be wakkati hande ɗo wiyete wakkati julɗo to goɗɗo o juuli caka man kam o juuli nder wakkati to goɗɗo o juuli ko arti man o juuli yaasi wakkati to o juuli ɓawo man bo o juuli yaasi wakkati nden man kam ase banni masala wakkati kam yetti ha mawnugo mum mana jibril jipporto be ayaji alquran wara jangana annabijo sallllahu alayhi wa sallama e noon jibril wari marraje ɗuɗɗe gam sappinamo wakkatiji julde ha o hokka julde man be ummatore fuu ha nder wakkati majum gam luudgo ha man ɗo waɗan julde man nde soya valeur mare nde soya qima mare enen kadi gam man modi ɓe cuklani masine haala wakkatiji kala deftere fikku pat tawa babuwol wakkatiji ɗon ɓe tindina wakkati zura ndey nastata ndey timmata ndey wiyete cuɓaɗo ndey wiyete larurajo ɓe tindina asiri ɓe tindina mangariba kala wakkatiji pat ɓe tindina ɗum e nden allah waɗi bo wakkatiji julde man ɗo allah waɗi ɗiɗo pipdidiri be yaharde nangue wakkati julde ɗo allah waɗi ɗum ɗon fimdidiri be dimbano nangue allah waɗi ɗum alama mbanguka deydey moye fuu wawan faama ngam majum ɓe ha julde man farliɗine marrare arande montre ji ngala appareil ji ngala kala ko wallititta fuu wala amma alama ka allah waɗi man ɗo ɓe keptan wakkati ɗum sargataɓe e nden ɓawo ɓiɓɓe adama développi montre ji gaɗi kaza gaɗi ɗo bo ɓe lutti ɓe keptan wakkati noon e développi plus jotta kam ɓe mbawan ɓe paama jaharle nangue ɗum wurtina calendrier ji ɗo bo ɓe keptan wakkati noon ngam man gonɗo ha nder ladde ko wala ko ɗume to o faami alamaji biyaɗi man o wawan o heɓta gonɗo ha nder wuuro o wawan o heɓta ngam julde man ɗo allah waɗi nde wajibi dow ɓiɓɓe adama ha kala yani génération ji fuu ha kala ummatoje fuu e bo ha kala nokkuje fuu ngam man allah waɗi no wakkati heɓtirte ɗo koyɗo allah waɗi alamaji ɗi goɗɗo heɓtirta nastugo wakkati be wurtago wakkati ɗo be nangue ngam majum wakkati zura alama kayi allah waɗi sottago nangue cakka asama nangue to fuɗi rannoma futran ngal fuu nangue ɓawo man watan ngal hirnangue ɗo dilla woodi nde nge yettotomo e fuu ɗon mata ngue ɗon cakka asama to darake man ɗo titake woyla be fombina ɗo laran bana ngue ɗo cakka hoore mum cakka wakkati mum wi'an to ɓe ƴami ɗum toyi asama ngue woni ɗo wi'an ngue ɗo cakka asama enen wakkati zura to ha nasta kam to nangue man acci cakka asaman ɗo watigal luttudu hirnangue to wakkati to a darake a tawi kay ngue wonata dow hoorema kalkal ngue ɗon ko nandi kam ngue milanake hirnangue ni kanjum man wiyete zawal kanjum man wiyete tastago nangue be man wi'e zura nasta allah waɗi ɗo ɗum alama majum e noon asiri bo allah waɗi alama nastugo muɗum ɗo be ɗowdi kuuje kala hunde fuu to ɗowdi muɗum yani warti deydey muɗum fotan be muɗum ni ɗuman asiri nasti be man ɗo asiri nasti kala hunde fuu to darnama wondo a fondi nde kayre a lortake a fondi mbeelu mare ɗo a tawi ɗum yaada ɗo man ɗo ɗum ɗon holla wakkati asiri nasti e noon man
Allah waɗi wakkati magariba bo mudgo nange, to nange mutini magariba nasti. Allah waɗi wakkati isha'i bo wirnago safakuri boɗejum ɗo, boɗejum man ɗo ɗum batte luttugo nange, nden to ɗum wirnake ɗum halkini kanjum man wiyete isha'i nasti. Allah waɗi subaha bo seggo buulol ga luttudu fuuna, seggo buulol bo kanjum man wiyete ɗum nange man nge sakkini jayli maage arane ɓaawo nder ñiɓe, e nden ɗum wanga ɗum hunde juutnde ranere jalbande to goɗɗo laarigal toon, e nden ɗum alama nange man ɗon wi'a gafara yiɗi yottago, e nden be man ɗo subaha latto nasta. Allah waɗi alamaji man ɗo fu ɗum alamaji tokkiɗi dimbanoji nange. enen ha zamanuji arani kam be ɗuɗɗum ɓe keɓtirta wakkati ndeyi fuu ndeyi woni wakkati nasta, kanjum man wiyete sungulla ladan en, halfitinaɓe noddina andina julɓe wakkati nasti ɗo, nangi man gen ɓe darata, nde ɗum hunde foroy ha warti ɓe mbowi, ha warti ɓe mbowi ɗum koyɗum ha dow maɓɓe. nde zamanu yehi montre ji bangi, nde montre ji bangi ɗo warti jotta kam kala nde goɗɗo o tijji ha o fama alama fu o laara ha ler mako tan, o andi zura o wono to nangue sottake ɗo, o tijjo nangue ko sottake jotta o tawa ha montre mako ɗum 13h, janngo bo o tijjo tawa ɗum 13h, faɓɓi janngo bo o tijjo ɗum 13h, faɓɓiɗi janngo ɗum famasi 13h kana nden zura nastata, yimɓe jogo 13h, foti saison sanjo warta 13h30, malla saison sanjo warta 12h30, ɗo bo to ɓe tokkake ɓe paama ha saison ji fuu woodi nde wakkati kaza wa nastata be leer, e nden leerji man ɗin ɗi lutta ɗi ɗon manda kadi be man yimɓe kiito a 13h kana zura nasti, a 15h kaza asiri nasti, a 18h ni magariba nasti, 19h kaza isha'i nasti, 4h ni subaha nasti, ɗum warti ha leerji, e ɓe man ɗo ɗum latti ɗum ɓuri hoytinango yimɓe, e nden amma fuu bo ɗum lutta ɗum woodi saklugo man ɗo, ngam wakkatiji man ɗo ɗi luttata be leer gotel kala saison ji fuu. En mbawata kocen jotta 12h30 mbi'en kala saison fuu ceeɗu yaala, duumol yaala, dabbunde yaala fuu 12h30 noon zura nastata ɗo, na banni ɗum ɗo sanjo. a tawan nde zura nastata yake dabbunde feere, nde zura nastata yake ceeɗu feere, nde zura nastata yake duumol feere. to goɗɗo o jogake gotel noon o wi ha o julda saison ji man fuu kam, ha saison ji goɗɗi kam o julan ega wakkati siwa nastugo, e nden be man kanjum bo ɗum luttan ɗum caklungol montre go warti he'ata, e nden ɓaawo majum ɓe Allah riski cuklano diina man linga, ngodi bo wasilaji no lingra man, ɓe ande diina, ɓe ande bo falak dimbanoji nangi man ɗo, ɓe lingi ha ɓe mbawi wurtinani ko calendrier ko larani wakkatiji. calendrier man bo nga laati nga international wa, e nden ha wuro ngo ɓi adama woni fuu be laabi ordinateur ji jotta kam to o tappi wuro kaza woni inde man, wuro man wurtoto e wakkatiji ko larani wuro man wurtoto bo, e kala saison ji bo fu ɗum ɗo sanjo automatique, kanjum man noon ɗum ɗo sanjo, e nden be man ɗum latti ɗum hoytini machine, warti jotta kam julɗo maran calendrier ha suudu maako, o wawan o anda ñalde pat wakkati fu nde nastata, julurde fu wawan mala calendrier takkanga ladan andi kala ndeyi fu ñalde fu to yiɗi nde wakkati nastata. goɗɗo o maran calendrier man ha appareil maako, o andi ndeyi fu nde wakkati nastata, e nden calendrier man nga hande kam kan gawete ɓuran ɗum hoygo machine noyi goɗɗo o heftirta wakkati nasti, e calendrier ji man bo ɗi koolaaɗi yani lortanteɓe her mum, ɗum laati ɗum académie ji fikhu lattiɗi mawɗi ha duniya ɗo, ɗum laati hande ɗum modiɓɓe noon lattiɓe mawɓe afrad wayne andaɓe ha monde islamique mawɓe, ɓe fuu ɓe ɗo validi, ɓe andi tiiɗal gadgal ha calendrier ji man ɗo gurto, ɓe ɗon dara bo na ɗum kuugal goɗɗo, ɗum kuugal commission, kuugal lacna, e yimɓe watɓe ɗum man ɗo bo ɓe ngoodi sifaji, ɓe gaɗa ɗum gal diina maɓɓe, ɓe andi sifaji ɗi diina wi wakkati nastata, e nden ngal ande ɗe duniya man bo ɓe andi jaharle nangue, e nden kamɓe man ɓen appareil ji ballitanɗi ɓe keɓta dimbanoje nangue man, ɓe diɗɗa loƴƴi ɗum na temani amma fakat ɓe andi ɗum man bo ɓe ngoodi, e nden kamɓe man ɓen kawti gaɗi calendrier ji, e ngam man jotta kam giɗɗo ha o respecta wakkatiji julde man kam bo ɗum o mara calendrier man,
to ha apare maako ha suudu maako e to o laatake o ladan o dokkitaɗo amana wiigo yimɓe wakkati naasti yimɓe ɗuuɗɓe sawtu maako ɗo ko ɓe ngarata julurde ma kanga ngar waɗata ɓe ɓe njuula yimɓe ɗuuɗɓe sawtu maako waddata ɗum ha julurde njuula ɗo kooli ɗo man kadi bo waajibi man ɓuran mawnugo ha dow maako ɗum latto ɗum sungulla maako kanko kam taani latto o sababu o noddina wakkati naastay yimɓe ɗuuɗɓe njuula alhaali bo kanko wiyete ƴameteɗo kanko man on wiyete mo suhlanaaki ɗum bana ko haani o waɗi juule maɓɓe ukkake ha yaasi wakkati e ngam man hannde kam joggitaago calendrier ji man hooloɗi huuda be maaji ɗo ɗum waajibi cheikh bin bas yani modibbojo saoudiyajo lattinoɗo kanko wiyete almuftil am ha duuɓi caaliɗi ɗo kanko on wiyete pitotoɗo mawɗo ha saoudia ko larani masala dina kam pat ha maako ɓe referoto ɓe loroto hatta modiɓɓe mawɓe man pat ha maako loroto goɗɗo heɓata ɗum sina to o woodi andal dayidingal sina bo to o woodi dina man kan be hoore muɗum sina to o woodi maɓɓitare andugo no dina man do dunya man bo wontiniri ɗi fuu allah hawtanimo ɗi kanko man o ƴamama noyi to goɗɗo on o respectata calendrier o waran o juula ha calendrier kam wakkati nasta o waran o juula ko mathalan ko lutti minti nayi malla minti joyi o waran o juula noyi kiita julde maako cheikh bin bas wi julde maako sahatako to o juuli ko arti calendrier ji man ɗo julde maako sahatako o yi ngam calendrier man ɗo ɗum kuugal lacina commission hawti waɗi ɗum commission bo koolanga ha goɗɗo o latto o woodi ko ɓurata ko commission man waɗi ɗo kam hakkilo jaɓata ɗum o wi ha goɗɗo o luuta calendrier man o juula julde maako bo foti saho kam sey ha haalwol gootol to yo o faami fakat noon calendrier man nga luuti be réalité nga ruuti be ko o yi'ata o yi bana masalan goɗɗo ɗon ha désert o ɗon ha ladde kam na wala ñiɓaloji cargan goɗɗo walani ha ladde man ɗo oɗon laara nange muti jemma nasti calendrier bo ɗo wiya wakkati magariba nastay jotta ha o woni ɗo oɗon laara nange muti ɗum caka ladde o woni wala ha mbi'en kaza wirnimo wala amma oɗon laara be gite maako nange mutgi ha calendrier bo leer mutgo nange man siwa to banni kam o acca calendrier o hutinira be ko o laarata malla bo oɗon laara nange siwa mutgo ha ladde o woni ndange ha calendrier ɗo windi o juula magariba wakkati magariba nasti kana ko o yi'ata waabotiri be ko tanama ko wi kam o ardina ko o yi'ata e noon bana subaha oɗon laara be gite maako buulol seeki wandi ko wiyete seekgo buulol oɗon laara buulol seeki ha calendrier lutti minti joyi o tefrataki o respecta calendrier o respecta ko o laari malla bo oɗon laara be gite maako buulol seekay ha ladde o woni calendrier ɗo wiya buulol seeki o juula subaha ɗo ko gonɗita ko woni ha calendrier sina ha haal ngaɗo kam ɗo ka oɗon mari raison o luuta calendrier amma ko luuti ha haal man kam to o luuti ɗo julde maako sahatako nden ngam majum ani en ɗon pinditina julɓe ha masala man ngam yake feere kam ɗum ɗon waɗa boofi hani ɓi adama ɗo sendirgo maako be ko o jogi o jaɓa kesum sakko ma to masala man bo masala dina ɗo caɗɗum jaɓu calendrier ɗo wari ha wakkati cakkitinga nga taw yimɓe woodi ko jogi kanjum wiyete leerji noon juulurde fuu woodi leerji mum juulata amma caklungol to a ƴami e moyi waɗi leerji man ɗum ɓeye modiɓɓe ɓeye mbi leerji man ɗo ɓeye ngaɗi ɗiɗo ka heɓata jawabu wala biyanɗoma wayne en ngaɗi ɗum ni noon moyi wi 13h30 jour a nastan ɗo to a ƴami ɗo wala jawabu o wawata o wiye wayne ɓe wayne wi hatta modiɓɓe ɓe o wontiniri ɗo o wawata o wiya wala mo o andi piɗo baade o tawri ɗum ni no ɗo jogi ɗum ni no ɗo hooli ɗum to a wari a wimo kay ha calendrier kam ɗo kam yahay ha calendrier kam yahay wakkati jeyi ɗo ha saison kazawa kam nastata o wiya kay ɗo haala kisa kanko kam o sendirta be ko o jogi en ɗo boofol e ngam majum hani yimɓe paama ɗum boɗɗum yimɓe fuu ɗo bana an matirta dina woodi gima hama a hulan allah a jaɓata yimɓe juulay ga wakkati nastay a jaɓata pewa ummatore a jaɓata ni ɗo na an tan mari sifawol man julɓe fuu ngoodi ngol waɗɓe calendrier ji man ɗo bo ɓe julɓe bana ma ɗon kamɓe bo ɓe ngoodi ngol ɓe ɓuretema andugo masala man ngam ɓe modiɓɓe ɓe ɓurete bo andugo hala masala wakkati nastina nastay
nden ngam man hani julɓe ɓe koolo ha majum ɓe kuutinira ɗum ngam wala ko ɓe mari ɓurata ɗum wala ko ɓe mari ɓurata ɗum kala ko goɗɗo yiɗi ha loro ha muɗum feere kam pat ɗum lattotoyo ɗum ŋakku ɗum calendrier man ha sappingo wakkati nasti ngam man hani julɓe loro ha dow majum ba ha wuro meɗen ɗo ɓurnal fuu probléme man ɗon waɗa ha wakkati écha'i be wakkati asiri wakkati écha'i be wakkati asiri ɗo ɗon waɗa ha saison ji goɗɗi kam yimɓe ɗon juula e ga wakkati nastayi ko waɗi bo ngam ɓe ɗon joggi leer ngota ɓe ɗon joggi masalan 15h15 asiri nasti saison ji pat ɓe ɗon joggiri ɗum banni ha saison ji goɗɗi ɗo ha asiri nasta ɗo waɗan ha 15h45 ha 15h30 kamɓe ɓe ɗon joggi 15h15 wakkati nasti enen ɓe ngara ɓe juula ha calendrier bo ɗo windi ha saison man ɗo kam na banni amma ɓe korminta ɗum ɓe respectata ɗum be man waɗa julde man sahatako sina to Allah ceniɗo jabgeldol jahilare maɓɓe ɗon kam sahatako to woodi anduɗo ɗum ɗon luuti wari juuli bo kañum kam fakat julde mum sahatako wala geldol mari e noon ha écha'i bo ɗum ɗon waɗa ɗo bo a tawani ɓe ɗon joggi 19h kaza 19h15 19h20 ɓe ɗon joggi ɗum saison ji fuu ha saison ji goɗɗi kam wakkati man nastat amma ha feere nastata amma ɓe jogago fuu man ɗo saison ji ɗi wakkati man nastata ɗo yaala ɓe ɗo continue juula ɓe ɗon dara ɓe ɗon joggi leer man tan e bo ɓe jaɓata bo lordago ha masala man e nden masala man ɗo ɗum masala bofon Khalil wi ha deftere mako muhtasar to wondo goɗɗo o wari ha o juula oɗo seka wakkati nastina nastayi oɗo yi seka wakkati nastina nastayi o heɓay fakat ha masala man ɗo foti ɗum waɗa wakkatiji goɗɗi goɗɗo man o wala leer o wonayi ha babal oodi mo o ƴamata o ni safta o hoddira noon ɗo sika Allah andi nastina nastayi o juula amma o juuli o timmini ɓaawo man o tabbitini wakkati kam nastuga o wi julde man ɗo he andamo julde man ni ka nde ukkatendira wakkati kam amma nde ha o nasta oɗo seka man ɗo waɗan julde man nde he andamo e noyi juulɗo andi wakkati nastayi fakat noon wakkati man nastayi fakat o juuli ɓe mbi'a goɗɗo o juula wakkati nastayi ɗo ndikka juulanɗo to wakkati wurtake ngam julɗo to wakkati wurtake kam julde maako nde woodi inde nde woodi kiitaji inde maare yobre wodi ɓe bolwani nde ngaɗani nde kiitaji amma juuli wakkati nastayi kam julde wonninde noon wala inde feere nde mari ɗum julde latti nde wonninde nden ngam majum kadi ani sina yimɓe ngatana ɗum hakkilo sina yimɓe kaɓa famgo ko woni sina yimɓe koolo woɗɓe feere bo ta ndara kañum man ɗo bana ɓuran luttuɓe fuu timmiditgo diina ɓe habdugo ha diina lutta ɗo la julɓe fuu riskaɓe ɗum e nden ɓe man ɗo julɗo sina o ɓesda hoolare maako ɓe luttuɓe e ko hani bo julɗo kam ko hunde nde wari nde hesre bo foti ɓernde maako deƴƴitantande amma ha wuro man kam na woodi modiɓɓe ɓe o hooli ka o yaha o ƴama ɓe modiɓɓe ba wayni en ɗo kam oɗo tammoro ɓe hunde nde kam ɓe andi laɓɗum maare mi ladanjo mi holaki masala calendrier ɗum deƴƴitinayiyam ta mi sakkina ɗum noon mi wiya mi hutinirta be majum amma mi yaha ha modibbojo kasajo nder modiɓɓe ɓe koolimi ha andal mum mi ɗo tammo woodi ko ɓe andata dow man mi wiya ɗum sikke min kam da ko ɓe gaddani min noyi kadi ɗum woni ɗo kam foti to mi tuwake be majum mi hutiniri kam yahanna walla yahata o hocca fito dow majum o hocca fito dow majum o warta o hutiniray be giɗaɗe maako nama o hutiniri be fito ha modibbo bana Allah wi fasalu ahla dhicri in kuntum la ta'lamun ƴame jawmumen andal to on anda o ƴami o waɗi ko o wawata haala man timmi da ni wiyete kanɗo so kadi wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain